Eɗen mooli Allah, haasidaagal daani heen. Konngol ngol ne oɗo kaalɗo ɗum o, o kontori ko Allah, o boni needi ko e Allah. Ko Allah hokki oɗo ko dañi ko, wonaa an hokki mo. A tawaaka nde o hokketee nde. Allah diisnaaki ma na waɗana mo. Nde Allah waɗanta mo nde, waɗan mo tan. Kanko Allah na anndi kaanduɗo e huunde. Allahu a'lamu haysu yaj'alu risalatihi. Ɗo Allah waɗata mo nele mum e moƴƴereeji mum ɗo, ko Allah anndi ɗum ɗon. Aan noon mbiiɗaa ko aan haasidi oɗo. Allah a fotaani waɗande oɗo ko mbaɗanɗaa ɗum ko. Ɗum woni Limaami Ahmadu bun Hanbal wi, manan wi haasidam, atadri ala man asa'ta al adab, asa'ta ala Allahi fi fi'lihi. Aɗa anndi mo bonɗaa needi o, bonɗaa ko e Allah manan needi manan e golle muɗum ɗe. Wonaa e am bonɗaa needi de. Woni njoɓdi ma noon, min ko Allah hokka mi, aan Allah hanna. Ɗum woni haasidi Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yasud. Haasidi hoonotaako muk, eɗen mooli Allah. Ene jeyaa e sirruuji haasidaagal ɗen keewi haalde. Manan kala nde ngañanɗaa neɗɗo, subaka fof ma yi'e makko ko metti mo haa nde maayɗaa fof. Ɓaade tan ka haasidi makko, hay sinno noon ko jaasɗo e ɓurɓe jaasde, ma Allah holle makko tan ko ina mettu ma haa nde maayɗaa. Ɗum kam ko noon woni sirru mum, ɗum masala. Mi meeɗi nande ceerno men, Ceerno Saïd Nour Tall, manan, rahmatullahi alayhi wa ala amwatil muslimin. Manan ndeen, manan nde omo ari Fuuta, manan e rihlaaji makko ɗi o waɗanto ɗi, o wi haasidaagal ina wara ɓernde tan haa laaɓa, tan manan ñaama ɓernde neɗɗo haa laaɓa tan, wiye maayi tawa balɗe muɗum suwata o gasde. Manan o ubbe, o wona e qabri makko fodde duuɓi, omo lepto toon tawa o maayaani taw. Manan nde fuɗɗa maayoyde manan caggal toon masala. Ɗum ɗo noon so en ƴeewi ko ina hiiri tan, kono noon omon ɗo haala jeyngol. Jannge ɗum tan e jeyngol. Ƴulɓe jeyngol. Jeyngol so dañaani ko ñaami tan ñaamtoto hoore muɗum. So tawii tan leɗɗe pawtaaka heen walla huɗo addaaka na fawee heen, ƴulɓe ɗe ɗe ñaamtata ko hoore majje, manan haa laaɓa, ɗum woni haasidaagal. Manan ɗum woni so a wonno, oɗo alaa ko bonnanɗaa ɗum. Aan ko aan tan leptotoo, masalan, ɗum ko haa nde maayɗaa fof, masalan. Ko nii tan woni manan sifa o, masalan, eɗen mooli Allah. Eyo, Allah dandu en e haasidaagal, haasidaagal no lorli no feewi. Ina lorli, Allah so moƴƴanii maccuɗo muɗum, goɗɗo waawaa faddaade ɗum. Haydara.